galle baba da haali kala kanañi yorna galle walla kalañi ko ñantata galle inan ɗo emin jogui fauteuillaji tissu emin jogui fauteuillaji cuir emin jogui fauteuillaji den emin jogui leece emin jogui armoire uji kala ko ganduɗa ɗum ɗo sa waɗi ɗum e galle ma ina yooɗa tan nan ɗo e nder galle o emin jogui des table à manger emin jogui meuble aji bureau ko fate table aji ha e moquette aji kala ko ganduɗa tan ɗum ɗo ina yorna galle nan ɗo e galle o ɗo e galle babaɗa haali emin jogui fauteuillaji dernière génération ɗi ganduɗa ko kesi pour soit arde ɗo e nder sénégal kono fauteuillaji clic lac sa welama mbaɗa ɗum leeso leloɗa sa welama wona fauteuil jooɗoɗa sa welama kadi ko comcima mbatta hen walla mbaɗa hen paɗe ma walla mbaɗa hen kala ko jiɗɗa ko ɗo tan woodi e galle babaɗa haali nde wonno oɗo galle ko galle baɗɗo fayida emin jogui saluji à manger emin jogui leece emin jogui armoire uji emin jogui des table bar emin jogui moquette aji kala ko ganduɗa ɗum ɗo ina yonna galle tan nan ɗo e galle babaɗa haali on jii bandiraɓe ngoɗo leeso wongo fayida sa welama wona leeso leloɗa hen sa welama ko ɗo dajata bagasuji ma kala ko fate comci ma e paɗe ma kala ko jiɗɗa moftude banda men aɗa wawi ɗum ɗo moftude kadi mbattani wona leeso leloɗa hen raɓe kala cohluɗo fauteuillaji joɗɗi walla meuble aji joɗɗi aɗa wawi arde ɗo e galle babaɗa haali woni ko Pikine Tali bu mag tableau gazelle numéro téléphone 920 90 90 walla 70 339 13 13 sa ari ma tawɗoɗa ha tohsel inchallah kala ko jiɗɗa ko ina yorna galle ma walla ko ina fewna galle ma sa ari ma caggal yettude Allah e julde nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en jetti bandiraɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV yeɓiyankoɓe comédie show walla mbiyen jalnika on foof min jetti on min jarni on nde wonno min jewni on no feewi muɗon andi kadi ne min jewniri on ni ko noon jewnirɗon min kono wona haydara koye golle tan wona min calmini on min calmini bandiraɓe foof kala to ɓi mbimi e mbimami woni kala to mbawɗa wonde e duule baɓe adama min calminima saaɗi tedduɗo gondiɗe e needi hande noon ko gownomi waɗande on tan woni jalnika e comédie show tawa mi yewetake hen hay saaha goto mbiɗo wondi hen baniraɓam worɓe ɗiɗo ɓoyɓe dusdeme e yewtere nde hono Amadou Tidiane Ndiaye ina wonde Amadou Diallo assalamu aleykum mon e bisimilla mon e nder yewtere nde bisimilla mon eyyi mi salmini bandiraɓe mi salmini kala ko yeeɓa Pindi TV fof salminama e salmini noon sehilam Alassane Dia Sinthiane Sinthiou joom montor min calmini ɗum min juurima ɗum Amadou Diallo bisimilla ma noon tigui Aissa ko pulaar wiyata ko moƴƴere ɓolde mi salmini ɓiɓɓe fulɓe fof mi salmini sehlam Demba Sangoto joom jab privé licence Pelé
on woni Demba Sangot joom essence play joom jet privé no Ama Diallo yiri ni kono hande ko be arbe do ngam yewtidde mon sabo enen gandi kam ala ko majju on ala ko majju don hen nde wonno podondiron mabbe ngal juuti no hanirta ni kono hande hon ko be gaddani on jon non kongol nyaajato koy hunu ko joomum e bandirabe holko gaddu don hande mi yewni on kadi mi wayri nande on kadi mi wayri nande kadi dille mon mbimi kadi yon gartu do kal non bandirabe holko gondon e dow mum Amati Dian ko gondon e dow mum e minen ko min ngolone dow ko to min ngoni dow hey minen kay majjani Ceerno Modi so min ngolmi mayani o par so horan hey so pat ha wona woppar kay ko woppi kay ay o pide woppat woppi kay gasi so tay piggal kay ni adamni piggal sa renta woppat ada andi ko woppini Ceerno Modi Amati Dian Ceerno Modi wona hay ndigi ndek barki rasulillah Ceerno Modi ay no gemmirta bingel mata jetta kus ndata dum so dattima bona wat Ceerno Modi ndek hay por wonani Allahu akbar pula wima sa alangal alangal renangal hata danyangal o dañingal alangal gandal alangal pinal alangal neddagal renangal demgal ha dañingal piggal kanko piggal o dañ ko piggal Ceerno Modi dañ est ce que wona onon dañ piggal bangal no ay hande yewtere nde fonno wonde ko onon beede toto onon dido ene wonde Ceerno Modi kono ne noddi ala o wi ko kanko o waddata haydara haala o ala jon mon kadi mi wada dum do e confirmer Ceerno Modi hay hanke o wirtima kam on woni range makko baddo fayda o mo jolni suka debbo yeso ne wonde mum range ko wana no motoji kay oto baddo fayda joldi joni di on wadi hen suka debbo ne nyanti no hanirta ni e be jaha mi anda non Allah andi to be fay kono kam Ceerno Modi Amati Dian gilande kero de mi haal non haal kay sa pari min kala gilanden ha joni ko jodi don ko aran min gilanden gon mi koy ndarde o mi ƴewto tolni don Ceerno Modi kanyum nan galle suko debbo nyallata hande faama kala ko yidi gila subaka ko Ceerno Modi wadanto dum bima hay daro mankiraka Ceerno Modi nan tan satima hay somi invité dum yeta ko ala jota bimi Ceerno Modi ko wadata ko dogdu do terrasse jutata Amati Dian ko famani a fami ay so debbo en ancuma wadi mo lo baldi do wadi mo lo fo so boy ƴetti mo don a fami fampo dum pare makko mo ranse ko lumide ranso ay non lubade ko jeyde burdum minen ko min jogi ko min badana kurko ko minen jeey ko dole amen Ceerno Modi lubata ko de on wallahi on ganda majjere ko mi mbeway lacc say halan ko ko bonni berne kay berne ma bonni kay andi pourquoi berne ma bonna Amat Ceerno Modi ko say hulli fon hulli fof mo damini o yidi wadde dum hen dum non ko bedden téléphone darden jin wiidem ko daroden gilanden wadde on non ko dartuden kess dartuden Amati Dian min ko be darido gilla hanki saade ande min gilande tan kurko bimi de yetere sut amadam ko be darido Ceerno Modi gede mu fo mi lijjiti Ceerno Modi hay tus wonani woto hul jaggunda do Amat o woto hulbiri non min mi hulbinani on si ko hulbin ala ko ijam onon jaawi hulde koy gilmi wiide o huli won ala gilmi wiide yo jarnen ko fof so range yo so il capter yo so abiyo yo ko wawi wonde jawdi mon hoto bonne peeja mon hoto bonne kal mon Ceerno Modi kam so jidi gandon kam kanyum kam ko to nangi do ne siri ne teedi kadi ay sa ay an ko Ceerno Modi gonanda sinno ko sago ma kay tawno wi boyo fu kono non ay ko Allah wadata ko wadi dum ha pari Ceerno Modi dogata ko dogdu do terrasse jutata Ceerno Modi bidandi gede mum fof ko o hulata ko min hulata Ceerno Modi sabu wadi enquête rig entière tourne dans la Anne Maris mi andi gede Ceerno Modi wadde min no por pas wallahi mi pora yafuda seda sa yimo Ceerno ko ko beus yimo Ceerno bandi Modi yimo Ceerno wala mbiya moysane binden ñanden ni kono non ndaxden yo jarnen hunde kala no jaranen kay yo jarnen hunde kala so jawdele me en kala ko mawden jogade badden hen ha Ceerno Modi yalta yaltat billa Amad arande min goto way Ceerno Modi saka enen dira Amad ko padden dum hawi min pourquoi homo yaade mo kay ran rans
jappiri fe no dari jappiri fe dari an mi do jogi ngeloba nana galle babam dum ne demba sangot to nan zone to dum dem do ma jappiri fe o demba mo sangot mo gorko mo wen posa billahi wadda jappiri fe o alsan dia ala foko wi ko wata hen gasi alsan dia wi mawri huli fof afami so ma ko bere kange kadde debbo mbadan hen seydi dia e joni Aïssa minen komin daribe boy ne pour pas Amadou ne pour pas moi ne pour pas moi ne pas peur de gasi cher modi moi pour pas cher modi gasi afami de gasi voilà t'inquiète la rax wede mbiron on peurani cerno modi ko woni yeso dadani gite wadde joni rande hol ko jogordon wadde rendez-vous mon ko holno nande ka sandi pala jettata ko ala min kalne kam kalon bandirabe kalma ko min bada on kalta jidda andu ko min bada dimanche garo yo fadami gasi mo andu ko jogordon wadde ko pel gundo de modi boccode noro wi dumal jeeri fellitam kanko dumodo jeeri noro ko abbotom tan godul mala wadde ha dimanche paado so jeydo ñaawi inshallah mabbe jiddarde amadou mabbe jiddarde tokra wallahi comme ne pour pas moi ne pas peur la race tout va bien ko les races cer modi amène quoi range jam privé saren babba wala saren babba bateau ñande mbirnda do ko pasoro jewtan pasoro jaltumi bandirabe fo no biya kam Amadou Tidiane kam holto nani pasoro ƴeengi kewti don non mom astri buyel ngadda ko buyel bulli non buyel faani Amadou ko paani no joppa buyel faani moy buyel goto buyel faani mo dum réparé gadda buyel man buyel wadde Allah jaarama on jaarama ko don calmintumi Fatmata Dem debbo mondulu maaji funeram conseillère am e der Comedy Show on woni chéri Sada Kane mi salminima mi juurima mi salmini France naabe fof kala jeebowo ayawo Pini TV kala jeebowo Comedy Show tan min mi tawima to jodda do mi tottimo jungam go mi yima assalamu alaikum e kala ko wadi do ko ngakkira gandon koy bandam en neddo timmani ko mojji hen fof ko jomiraado jom bade bawde Allah jaarama on jaarama ha dimanche garo so jeydo ñaawi